ɗo mbiɗa yittima e niveau natti wonde haare ɗo pour min yettaki e niveau par ce que ko wonani taw manan une semaine walla ni hedde lebbi ɗiɗi onon hannde sukaɓe e département walla sukaɓe e région mo Matam elle kon waɓe échec sabu wonko farno e moon en wiyatano on gari kon jangguɓe kon sukaɓe ma on guittu département walla région o e won caɗele sabu ma on mbaɗ uni gon toon neɗɗo goto kono yiyama ɓurnoɓe wiyede ko sehilaɓe l'honorable député Farba Ngom e maître Malick Sall ɓirnoɓe wiyede ko sehilaɓe yiyama hikka Dakar ni sukaɓe mabɓe kaaɓi pindiri ko ɓooyani arrivé Mimi Touré en Matam kon ɗum waɗi est ce que ɗum wonani échec onon sukaɓe ɓe ganduɗa minen hamin cabbi e moɗon ma politique o ma on mbaɗi hen rupture gonka yimɓe ka e banggue politique ma on mbaylu ɗum ha moni kala hay funere ma walla joom suudu ma oɗon mbawi wasde wondude manan to banggue yiyande politique kono haɗata ko woni hakkude mon ko nen ɗon taw jibinta haydara mais on kala kawruɗon on kaɓat mais est ce que waɗani échec to banggue mon walla holko woni probléme o exactement non aɗa wawi miijorade ko échec mais min bangam wona échec habde moɗon wona échec non habde ɓeɗodirde 6 uji e findirde kaji wona échec ah bon wona échec c'est grave ça sa nani mi wima wona échec ko an position mo joguiɗa o e wonoɓe e nde terrain politique o jogota on position politicien ji kala to gaari ene waɗi idée ji jaltoɗi hen idée de développement ene ari ene yalta hen comportement mo gandanɗa yimɓeɓe fof potani par ce que ndendinta ko jangguɓe ndendinaɓe janggade ndendina fuyɓe ndendina hangaɓe ndendinaɓe ganda haydara kadi gañumen gandi tan ko violence ɗum ɗon noon ɓen a wawande ɗumen contrôlé ndendinaɓe ganduɗa jiiɗi tan ko Alassane Mbengue kala mo yadani Alassane Mbengue min jiiɗa ɗum eyo on s'en fout quoi ɓeɗo ko bay faluji tan sa wi Oumar tan kamɓe ko parɓe ɓen noon a wawande ɗumen contrôlé mais joguiɓe haqqillaji wonɓe dow intellectuellement enen gandi ɗum ɗo politique wona ɗum ɗo namdi kewani nadde mais est ce que wona fotani wonde jaɓɓal moɗon toujours manan andinde ɓe gandaɓe politique wona no ɓeɗo mbaɗirtini wona kareli ko hay sinno ko haare idéologie ko haare peeje ko haare politique haare projet ji kono wona haare violence physique fidirde kaƴe weddirde sisuji e ƴattodir jamma ñalam ko hen min kodi sensibilisation hanki min garti ɗo ko minuit min mbaɗi ko wuuro par wuuro hollude yimɓeɓe hanki wonno ko pododiral gasi hande ko wonde ko yen kawru gonen neɗɗo goto jaaden ala haare hanki cakkitimo aynimade komin sakkire discours e mbimiɓe ɗo ko bandira ɓolɗo gonɗo galle goto wona galleji ɗiɗi so tawi oɗon keɓa ɗo oɗon ƴettodira oɗon pindira oɗon gañodira e mbaɗi politique jarani ko ɗon mbaɗa politique mofte endam moon pewnon endam moon gaccon politique o to saabu oɗon guuri oɗon ñaama oɗon jara oɗon jaa hajuji moon te politique jogaki on politique ko yidde tan ari a naati hen so wondi noon en natat eɗen bonna endam men eɗen kaɓa eɗen gañodira eɗen certa holko mbatten on politique garen ndenden gonen neɗɗo goto kala jiiɗo bandumen ooñi artira bandum kala jiiɗo bandumen haala ko fewani waajo bandum gonen neɗɗo goto jaaden ganden politique noddi ko développement hande sa wiyan politicien ɓe mbiye koɓe fenoɓe sa wiyan politicien wiye koɓe jamforoɓe ene hen noon te wona ɗum woni yiyande politique ene hen de ko ɗum mbimami sa nani mi wima so wiyan politique wiye koɓe fenoɓe koɓe jamforoɓe koɓe haɗeteɓe koɓe ni kadi ko accoɓe sehilaɓe mana guila ko ɓooyi quoi eyyi ɗum foof ene wiye mbaɗi politique e kono noon sa yurni foof wona ɗum politique addi ko ɓaccoɓe sehilaɓe maɓɓe ɓe garduno 72 heures manan joni ɓe goni patron ngaji maɗa ɓe goppi ɗum quoi eyyi ɗum kam ko mallol mo gandanɗa min jaafima ha après min jaabo kono noon politique o namdi ko darde holno diwan men ɓamtorto hande en keeɓi opportunité mo gandanɗa ganduɗa ka heeɓi hande anda janggo addata Allah hokki en hande président Macky Sall enen wiyatno saɗa yiye président ko ma ndewa ɗo defta ɗo yiidema ni ko probléme yiidema ministre ko probléme hande fof ari ha e nder meɗen hande fof ministre ɓuuri mettude yiide hande fof député ɓuuri mettude yiide hande fof Farba Ngom ɓuuri mettude yiide hande fof Mamadou Talla ɓuuri mettude yiide hande fof Abdou Karim Sall ɓuuri mettude yiide hande fof ɓe ɓuuri ɓe mettani yiide ɓe kallaɗoɓe fof kalamami ko gonga ɓe kallaɗoɓe fof mettani yiide min de min gan min mbimami gokoy ñaw an relation ma mabɓe gonga man gokoy haala dam non an non politique akkudema e Farba Ngom ko lien kon ɗo no ɓuuri ɓuuri foorde wona ɗum kalde voilà wona ɗum kalde mbimami sami wi min o accanam jokkita gandal payi min o ɓe jiyata ko de on jiyata commence an Alassane Mbengue o commence an hoorema a yiyotata ko heɓata min mbiɗa yiyo même si matériel manan 18 appel manan min ñettima galle ma manan mboɗon heɓde mbiɗa yiyo mbiɗa heeɓo
Mamadou Tall Abdou Karim Sall Farba Ngom mo jiɗɗa yiide hen foof armi nawma har mum ɗum kayno webti sa rewi lawol no poɗɗa rewrude yiya jomum weeɓat mais sa rewa lawol no poɗɗa yiide jomum a rewat hen beele citoyen ene foti yidde ministre walla député wasa ɗum yiide saabu mana ko citoyen foti manan arde e haalde joɗade député o holla ɗum mana caɗele muɗum on waɗa porté caɗele ɗe nawa ɗum assemblée cikkuɗum so wi caɗele noon wona caɗele personnel ordonnance am yalngam indam mbeɗa andi kono foof ne he soomi hen somoro hen ndi eyyi somoro hen wona ko kamɓe ndewe moɗon jamma e ñalawma ene poɓɓa ɗon ene goppa galleji mumen mana ha pawi wone place mais soɓe dañi hajuji ɓe aɗa ɓe gara ɓe namɗon ko lawol c'est logique cikkumi logique tout à fait normal voilà mbaɗa feere waktuma gasi ha fawi 5 minutes no mbaɗa feere e so tawi hande aɗa joguino aɗa hucciti e dendagal sénégal naɓe kono ha tenki e région mo Matam dendagal population aɗa wassiyoɓe aɗa jertinaɓe e oɗo élection payaɗo moni kala darde mum nde foti darade hen Alassane Mbengue holko wonat région no Matam foof no fotirno woni responsable woni militant debbo e gorko suha e mawɗo kamɓe foof yooɓe ndendin doole mabɓe ɓe ndendina doole mabɓe ɓe ganda ko objectif goto ɓe jogui ko on dénominateur commun ko goto woni président Macky Sall goto e mabɓe foof so ƴoogi yuppata koye loonde président Macky Sall yoɓe nangodir ɓe ballodira ɓe ganda koɓe keɓata ɗo haaɓe piinira haaɓe ƴakkodira ko pouvoir nana e juuɗe mabɓe soɓe dawi ɓe beltinima haaɓe keeɓi ɗo haaɓe kaɓa ha pouvoir o ɓenni e juuɗe mabɓe faye juuɗe goɗɗe faye juuɗe gambinaɓe walla guinenaɓe hay goto andata yen non mais arrête toi aussi sa wi pouvoir umima e juuɗe mabɓe mata mo jogori arde goɗɗo wona sénégal najo non ko sénégal mais ɓe gontan opposant ji mum sa wone pouvoir a weltinima ha pouvoir o ɓoccirmama mi wona côté non joni nani kalɗa ɗo mi haali yo laftoran de on presque oɗon kewi kotuji on politicien ji haala mum fof ko ko cerwi ko cerwi kala mo wawi dañde pouvoir e nder leydi he wonat ko sénégalais Ablaye Wade wonnoɗo wondune e suhaɓe région no Matam sa ƴeewi Zakaria Diaw en Adama Sall en Sada Dia en ko diwan he jaa mbaɗama ministre uji e gouvernement Ablaye Wade ɓe jalti hande Macky Sall ari ƴetti kadi ministre uji e nder région no Matam waɗi ɗumen hande kalami ko en tant que hamin e pouvoir président Macky Sall woni président parti amen kadi woni président de la république heeɓi pouvoir min ndewi caggal mum hamin gonde mum kadi min jii nafoore pouvoir o foof waɗade en heddi ha waynude kono noon hamin gandi holko waɗa hamin gandi kadi hol avancement dañaɗo hen ɗum ɗo noon ko daña ko akki o yomin nanggu hen ha tiiɗo min gona neɗɗo goto min pamodira min jaaɗa min mbaɗa conservé pouvoir o min keeɓa majorité assemblée nationale min dokka ɗum président Macky Sall projet ji ɗi fuɗɗi wadde Sénégal ɗi projet ji ɗi mbawa continue sénégalais ji hande oɗo saaha majorité o ko Macky Sall jeeyi ɗum o e nder Sénégal ko président Macky Sall waɗi ko guila Senghor ha ɗo ala président dañƴo réalisation ngaji ɗi président Macky Sall waɗi e nder leydi he donc noon oto Allah hokku en chance ha para keɓen ɗo eɗen e détail uji togosi eɗen ƴakkodira eɗen ñamodira eɗen mbaɗodira ha ko jogorno ɓamtude Sénégal détail togoso mo yahani hay nokku bonna ɗum ñaguimi bandiraɓe fof yo gartir haqqillaji mumen yo lamnu ɓerde mumen yo jañu haqqillaji mumen ganda ɗum ɗo ko hendu koko ari koko ɓennata yimɓeɓe poti ko nangude hen naftoro hen kono yimɓeɓe pota hebde hen ene mbarodira hen ceerno Alassane min beltima Winndere-tv weltanimama no fewi kadi ko welama mawɗo yimɓe yiisodirde bayrodiral wona goppodiral parfois ko hajuji ceernata julaɓe bandiraɓe nani ko kalɗa ko soko tawi waɗi perguitte en ñaguima bandiraɓe yafuya so longguere mawde wari nokkude wa ɗum jomum yilino hen ma wokko neɗɗo o sohluno ya haal kaldira ɗum ni taw wona noon neɗɗo o fadirno ko neɗɗo noon moni kala e yiyande mum kala no koye poti haqqillaji pota ɗum noon bon sens e élection payaɗo Winndere-tv wima Allah jarama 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 mi salmini on mi weltanima on mi ñaganima on kadi yo Allah naw ɗum yeeso so Allah nawi ɗum yeeso min tinan on tinat saabu ko mbaɗanta min ɗo ho min mbawa waɗande ɗum koyamen holko mi wasata holko min mbawi waɗandema tawa wawa waɗande hoorema donc noon juuɗe ɗiɗi ma coɗidir laabodir ɗum noon yo Allah hokku en soɗodirde juuɗe men yo Allah hokku en nafodir ko jogui ɗon ko hen guurɗon ko hen kadi yakare mum woni ko hen haqqillantagal mum ko hen kadi nafoore mum woni nafoore diwan o e nafoore bandiraɓe ko hen woni yo Allah naw ɗum yeeso Allah jarama jarama